be fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to patu kono to tetchana to jewola rewo to jewola worgo to awoinata to jingi to jeriela tumbere to mareisa to lobudo barogala to lojola to mafondu to dal hayato hudallai to sinchan jakiri to agrisa to jokkudi to ngapugo kon takusan jula ha to galle cerno umara alfasi to lexeiba gorgol kon takusan kadi jula ha to galle cerno amad daf to mbute ko tari dum kala enjia e gardindi kabruji menam to leydi muritani jagalgal leydi muritani kalfinado ko fate ndema o joddima batum e joma ngaluji wondude e remobe e ndara falnde roso ngam jettude peje kayam mbere habade ko fate ngakugola ligimaji e ndara nokshota e ndara lewru teddundu lewru korkandu to leydi senegal to legal an ngala dakar ton ko gendarme goto mo dubi no gasi joya warti ton taw kedi ko fitel makko o wartori to leydi mali fedde e witende m5 rfp fedde jeginnonde yalla mo ibrahima boubacar hakeita anden fedde non tiagande be jodino batou mabbe hankingo assemblée générale be kolri tigi be itti halabi chukela kokola mayga hore jagode be itti dum halabi e wonde kay président comité stratégique fedde de kedde afrika ma en ketto musidde men alassana oumar mbocha khabrouji men njolam jaberi ma en ja hatu leydi yemen am te leydi siri te leydi mexique am te leydi ukraine hatu dawla ci tedde amerika bismillah moné kirki kotondire kotondirte joni joni prem patiren o firtata aadi mo aadandiri e jayinde weltare tv weltare bibbe fulbe cerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kolabaade lissihar kumpitiɗo lasraari cafrowo yoga ñabboji cuuretoɗi e nder balli kala cerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kolabaade lissihar kumpitiɗo lasraari o dabare neddo kumido dum ko do kayitaji tadele dewle pon dirtede laamu kala mum de sa jokkundire cheikh ahmad tidiane diallo ma wi alhamdulillah cheikh ahmad tidiane diallo ko witti yanke fannu ledde o mo jogi ledde safroje a neddo pujido kono ne kadi gondudo e bandu musoru koyde musoje mo seydane memi kono kadi ledde ngorago an debbo donkude besnude kala mum de cheikh ahmad tidiane diallo gorko melga wuro jinneji holliti ene humpiti cheikh ahmad tidiane diallo gorko melga wuro jinneji holto tawete to pari laamu goleedi france saydi jokkundirde mako batta ko 00336 04 04 66 27 cheikh ahmad tidiane diallo ene andina ɓen sinoɓe to dakar base makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo abdoullahi diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 sinoɓe to diwan dagana ha to rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko cheikh ahmad dia gorko mo leraɓe on noon saydi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 cheikh ahmad tidiane diallo ene andina dendangal mauritaniaɓe kala sinoɓe to noksoɗa ɗo robin cap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno souleymani diallo sa jokkodire makko mawroke tongode oɗona cheikh ahmad tidiane diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate banggel leɗɗe safroje gorago nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder balli kala tenti noon fibron tis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala
ci gam nange wulnge jaw are modon ademon ko jam kisale pamtare ci gam nange wulnge jaw e garde gola haruna daouda ndjay gorko mo tumbela abe jogi panno soleraji moji konsilatruji moji lampaji moji kono kada be jogi equipe timmodo keblade toledi turki on équipe modjo keblade toledi turki ko équipe mo ganduda yari ko fannu installation soy bâtiment mada soy wenduma soy forage mada kala hen ko jidda sa jokkondire ci gam nangé wulnge jaw mabbe badane installation timmodo jaddo jemaanu tawa ala cedele ci gam nangé wulnge jaw be jogi ko panno soleraji modji battiraji modji ponoje modji wenduma hay so tawi ko temedere meter ad mbay yelsinen dema ndiyam labdam cer kono kadi haadan don tan abe jogi lampaji modji kono ne kadi consulatroji modji no fewi taw kadi ko consulatroji solaire asoklani kura sakani yobde facture ci gam nangi wulnge jew ko equipe keblade to leydi turki kono kadi kabirde mabbe de kala ngiwata ko ton to leydi turki wala to almagne sa jokkundire mabbe mabbe dokke xolaare timmunde ci gam nangi wulnge jew abe ngasa boyli forosoji kala hen non jidilla sa jokkundire mabbe ma heben kollaabi ci gam nangi wulnge jew sa yidi jokkundirde e tongode mabbe haruna daouda ndjaya mbatta ko 77 566 40 22 den tongode ene wadi whatsapp so tawi non a yidi noddudemo kalda e mako woni koy no furo ko tongode mako leydi mauritanie 00 222 46 97 84 75 musibe teddibe ci gam nangi wulnge jaw kor kananara cedele mon gasi de tawno be jogi ko consulatroji di soleh dognata neddo jambitowo bandu musoru bandu wuloru bandu jadoru neddo tujido moji jam dogata e bandu muma jogido AVC jogi cardiac jokkondire gorelte joni joni biya alhamdulillah gorelte ko haako mojjo iru ko to korji noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore mudoma a neddo tojido yahata juma yahata jema bandu musor koydi musoje keccedji musoje jogido AVC jogi cardiac yogay nyabbuji goddi kala sa jokkundire gorelte joni joni jitura en hore mada gorelte ko haako mojjo iru ko to korji noro ala rewam ala ese ay tan ko jamirada mbada hen ada yara ada yito cellal bandu mada sayidi jokkondirde e gorelte jahata koto site mabbe interneta mbada www.gorelte.com ma jangan hore mada kala ko gorelte safata kala so tawi ko tongode gorelte jidda hebde gonda koto leydi mali bamako jokkondirta koy amadou tidiane keneme o tawete koto badala bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 wala so tawi gonda koto ñorodi sahela jokkondirta koy daouda sare mbatta ko 00 223 72 78 11 54 so tawi gonda koto dakar to an jokkondirta koy baba seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi non gonda koto zambi jokkondirta koy abdussalam ba to kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi france jokkondirta koy haruna ngaida mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkondirta koy abuso kawral fota business plus 1 34 77 01 56 77 musibe teddude gorelte ko safara boletan woni muduma timon kettode kaburu timon e ɗemngal pulaar afrique
Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube eden goné alarba jeegom lewru mbooy hitane ujunnaaji didi e nogas nayya eden goné e nogas juyya lewru yaawa hitande ujunere e temedde nay chapande nayya e juyya khabruji mona demgal pulaar e sote he ko musidde mon sehil mona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha bawon yiden to bangé nete bosoje ko min yimen sehil mena Saidu Abuu Bah hono non birne gardindi khabruji men ko to leydi Mauritanie pudorde na jaagorgal leydi ndi finaado ko faati e ndema hono biiteedo moma beybata o joddima batu e horejo fedde e horejo gardido fedde jom galuuji woni president di patrona moliidi mauritani biiteedo zainil abidina wala sheikha ahmed e tawtureede yoga remobe jiyaabe tigi e der deedo fedde witeende gie woni tigi groupe d'intérêt économique e der zone biiteedo aftu e sahili mujibu batu nona ko jettude peje kay no jehe tawtere der nakchota labor goleedi Mauritanie no mbasitte kay ne beddirte marsandisuji ha tedda ha kewa kay taw ko marsandisuji ligimaaji e ko gede nyaametede burde hatujineede taw kadi ko burde wawde remede der leedi he bele kay e dum was ngakude e der lewru teddundu wono lewru korkandu be kawri kadi e dara batu he wonde kay e dara lewru korka he kay majere wonde uddite to bo wala kingala galladi diwoje gala nakchotam ona commission tajama kadi tawi ko yimbe jiabe e sonadera wondude remobe jiabe e chatal gala toppitobe kay no ligimaaji e gede rembru kay yettotom e dara jehe nakchotam hano hanitni tawi kadi ko ya cogguji togguji di enan dewi lawol tawi kadi cogguji di ngabbani bele kay moni kala ina wawa da korka mum ha timma ha joni ko leydi Mauritanie keddo dena chatala ta zoro holliri tigi wonde be jetti peje yidde wadde kay yidde wallude fodde chapande nay e didi ujunere foire woni famille ta ko peccem no peccira khalisa e dara lewru korka dum bel tigi na baba de korka mum en hano hanirtani hano hanjetni hono Hamoud Wul Ahmed kanyuma addi tazura o woliri tigi wonde o yewtidi e meruji kominaji nokchota peje kesse kayino tazura yiri golradini ko altine benudo onona gardido tazuro joddino batumum e meruji kominaji nokchota kominaji jenedi kala de nokchota wawi joddade e mabbe bele kay e be jettide peje be ballondira kay ha ko be jidi wadde e der lewru korkandu ha rewa lawol hano hanitni balle de nona pay tigi koy famiyaji burbide tigi poye galleji burbide miskinade e fade andi kappe enan em badi kay programme ta fakul programme ta kahota kahul ta kaful non ta motazuram yubinde kay yidde wallude fodde chapande nay e didi foyre woni fami e dara nakchata ko burbe miskinade tawtebe der chapan tawtebe der kominaji jenay e dara nakchat kay e tawta batu nguno coordinateur programme taka fulo e directeur registre social wondure secrétaire général fed des maires uji ndi leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie kezzodena ardibe koninkobe be leydi Espagne be ngongdini kabaru kay ko halte kala saha wiyade kay wonde batu mawru taw ko batu koninkobe be hinde marine be leydi Espagne marine espagnole ina tawe tigta ko bato biiteedo 6e bam de l'armada espagnola ina tawe armada espagnola tawi ko navire inerado furoro ina tawe tigi euros ha kala edra lugge maaje kadde de leydi Mauritanie bato onona ko wadde ko bato nono arti ko wadde patrouille habade kay de habade e falade danne soudere woni danne dewandi lawol woni clandestine kala saare robe der leydi Mauritanie gam yidde kay natoyde e dara dongro Europa bato onona ko ka mawka no fewi sabu kay an juuteni makki ko chapande jena e tati metere ka kala e dara bato kadi e ka wadi helicopter ene juure do makka
kana helicopter non e kala saha ne weya e maji he ngam walude patrouille mum kay e maji to golfo de guinée ha e dara afrique de l'ouest kala ende wonno kay danne suudu suuderu ene teska tigine beedino feewi le beedi feewi kay les îles des canaries jabbima e der dido lebbi didi taw ko lebbi didi gadani hitane 2024 de woni tigi janvier février tan e der dido lebbi didi sappo go ujunere te medde jena e chapantare dido neddo taw ko migrant dan roobe danne suudu suuderu ngettima to l'île des canaries tonton e dara dongra roba tay ko buri hewde en kadi ndewri ko to leydi mauritanie ha joni ko leydi mauritanie kadrena gouverneur mo brakna bitede mohammed wulla el salek o yettino yi talata hanki o kihire duwa wuji hoje ngendi mauritanie mohammed cheikh el ghazwani to famille gando allah gido allah khalifa dine petno le cheikh abdallah dia chankido to nakcho tawi o wiroya ko tono tawi kadi o wiroya ko tono o wiroya tawi o wiroya ko tono to bogge gouverneur non gouverneur onon ari tono koy dow inde yamiro koy demirore e dow inde horejo lidi mauritani mohammed cheikh el ghazwani koy dow inde mudum tigi o ari tono gam yettinde didon duwa wuji makko duwa wuji doyitido faade galle khalifa o duni manona tinda ngalam famille o kala dendangal famille tian abdallah jiakala ko non kadi o dunima dendangal almube odon kala mo wetande alla yurmotobe yafobe harnamo alla yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendangal maybe julbe kala cheikh bay abdallah jiam ko bi dutido o kanyum kadi wonno nyande hen porto parole woni jogido kongol galle o ruttibe duaw o jarnibe kadi o jarni horejo ngendi mauritanie e dedo kayim e ndedo jokkere en dam ande wadi holliri non dum do tigi ene tengtina battundiral kay battugola hoyedi mohammed cheikh el ghazwani e besnguuji mudum go leydi mauritanie kala e kala sahaaji non tawi koy sahaaji musdi ha e sahaaji belli kala non ko gede paydene feewi kanko gouverneur non o arano goto mo yadono ton e siti timud no feewi e der benen tawe hena horede region de brakna bitido mustafa wul mohammed mahmoud wondude hakim wala mena prefet mo bogge bitedo zeynil abidina wudo cheikha wondude responsable uji wilaya o hewbe no feewi kanko cierno abdallah diano na ko khalifa dine ko jalal mangal kadi to dine ko non kadi ko khalifa mawdo e la wala wala men tariga tijania len biitande yalla yurmotoma ya fomo harnamal janna kanko eden dangala maybe julbe kala jainde weltari tv e gardugol sar abdullahi sar fedde heblo sukabe afrika e gardugol cierno ha busa jallo e sokna mariam tijani bam en duunima den dangal besngu mal islam kalam ha tinti non e bogge nabe no didorno habruji men demgal pulaar senum mimatu leydi mauritanie koto leydi senegal padena to leydi senegal kotana musto wati legal bitengal an endera tawtengal endera dakar ko suka gorko tawi kadi ko gendarme mo duubi no gasi joyya kanyuma tigi to kanyuma warti tawi kadi ko fitel makko o wartiri o golorto non koto o gollot non koto nokku bitedo LGI mom bawo o mo wieteno essa nama tana o non wadi koto central electrica mo an to montuno ko ton tigi o warti hollerama non ko adi kay ko mo warto taw wadi message uji kewi faade e famille makko faade si lab makko kureji makko kala holler dum en tigi wande o do saha joni gurna makko haydara ala ko jari haydara la gurna makko fitti sabu kay o holleri o mo wi dutta nyamale ko nyamlido haw teddi e kala saha kadi jom nyamale ne badamo ambitene tampinam no fi sahani ne mena sama wonde kay ko nawtamo yeso justice dum non fere ala tan so wana o warto o holliri tigi dum sabi barto golla makko ha joni ko lidi senegal kedena maymuna ndura fayim ko kanyuma artim sen tv ko jandi yake kadi badano do agresse njangu gila nyane jamma alkamis ne weta aljuma tawa kadi ko labbe kewde o fino gonodo do sa kala e jude safrobe to hopital e jude safrobe o yalti hopital ha labi o fati galle makko o semurino moji galle makko non en taweto citem el haji malik sim to mamel extension o mo taweto non gila nyane altini ko gila nden o yalti o dona hopital dadi do gorto non ta ko jiaado sr woni tigi section de recherche ari ha to galle makko to joddima e makko namdi momo yoga e namde kay e mbadi enquete kanko maymuna ndukh non o wi kay kamo yenana dum do wona jangu bandiyagal wona kay gujjo jinno
puɗɗaɗo heptude e makko hunde ala oɗo tigui ko nulaɗo e makko tawi ari ko yinnoko yoɓade e fittade makko kadi ɗum ɗo ko prémédité woni tigui ko hunde fewjononde ko ɓooyi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeri birama ko wuuro tawtego e nder falde dara go waɗɗani centre to ɓe mbiyata centre géotechnique mo dara walla kadi ne wiye CRZ ñande altine ɓennuɗo noon yimɓe wuuro ngo ñande altine ɓennuɗo yimɓe wuuro ngo jiiti toon ko laadori mawdi no fewi ɗum noon tawa kadi laadori mawdi nde fewi nde hinde wiitede boowa ɗum noon juutedi mayri noon juutedi mayri ko métre uji jeeɗiɗi ɓe tawide noon kondi naati kay endi sori e ndera tiyo mawɗo tawi ko tiyo goppanoɗo toon ko ndera tiyo he ndi tawa ko goto noon e aynaɓe nokku o kañum tigui idi yiitude ɗum nden noon gollotoɓe centre géotechnique o tintinama ko e ballodiral e agent ji eaux et forêt ɓe mbawi tigui wadde peeje kala haaɓe nangui ndiɗon mbarodi walla mbiɗon ndiɗon laadori ndi hinde boowa ɓe mbawi tigui nangude ɗum ɓe nawi ndi oɗo saaha joni ndi moftoyama e nokku mo andaka guila nden noon yimɓe wuuro ngo hewɓe ha tenti kay e yette kanena guila nden kay oɗon banggue kay koɓe woppu ɗum ha laaɓi tigui ɓe natti yarude oɗon banggue jogade kulhuli wuuro jeeri biran noon ene tawe kilométre uji joyyi hakkude mum e centre géo technique o teskama noon e kala saaha kullana mbakko ni ene jiyen e ndera ndeɗona falde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen le doyen de juge biteɗo Oumara Maham Diallo o sifi kayida yeɓerore kayi ittugol ko witela main levé bracelet électronique baɗanoɗo kayi e oɗo saaha kala e biteɗo El Malik Ndiaye noon kañum woni secrétaire national chargé de communication excellente pastefa kene wona joni noon ha joni noon kono noon ha joni kanko El Malik Ndiaye o yaltatati ko kaɗaɗo yaltude région de Dakar no didorno o yaltata ɗum koye nder hen tan o haɗata El Malik Ndiaye noon nanguirno kaye e nanguirno ko sactude kabaruji ɗi godani tawa kadi ko bawɗi jibinde fitinaji gaddoji jayaji fitinaji ko ɗum woni kowo nanguirno ha joni ko leydi Sénégal keddoɗene jeen ha to cœur Ayouba brigade commercial mo duwar mo keur Ayouba ɓe teeɓima talata hanki o joyiya lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya ɓe doroko kewɗo mo hinde cocaïne e mo hinde cannabis kala ɓe teeɓi noon ɓe teeɓima sappo e go kilo cocaïne wondude e nogas wondude temiji ɗi e nogas kilo cannabis ɓe tawi ɗum noon koye nde auto koye nder auto goto mo hinde toyota matricule auto noon ko matricule mo jeeyakay leydi he ɓe tawimo noon e tawi koen kadi fodde comprime aji nogas ɗi hinde TND tawi kadi ko comprime aji tayinoji marchandise noon jaaru muɗum marchandise o foof jaaru mum ene ƴiime ha temedde jeetati e capanɗe jeenayi million taw ko France CFA yimɓe sakataɓe ɗiɗo kadi taw convoynoɓe wonɗo convoyeur uji wonnoɓe oɗon auto teɓama kamɓe ɗiɗo kala koɓe hoɓɓe wona tigui jeeyaɓe e ndera guendi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗene jeen ha to leydi Mali sen mum leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena cetala bitegal M5 RFP wonnoɓe sababu ha laamu Ibrahima Boubacara Keita soli ha laaɓi ɓe kolori tigui wonde ɓe itti sukel kokkola mayga gonnoɗo kay wonde ɓe itti ɗum ha laaɓi wonde président de comité stratégique fedde nde koye nder assemblée mabɓe national assemblé général noon moɓe jooɗino ñande talata hanki joyi lewru mars ɓe itti oɓo ha laaɓi e oɗon poste ɓe ko biyete ɗo noon Jamila Bitar goto e mawɓe M5 RFP kañum tigui janggui oɗon tigui ngal ɗon kuulal ittugal sukel kokkola mayga ha laaɓi e ardade kayi oɗon comité de stratégique catala M5 era FP ha joni ko leydi Mali keddoɗena police mo leydi Mali nana darino doole mum ponno haɓade bandiyagal e casiyagal e gueɗe ɗe ndemani lawol e ndera Bamako koye ndina mbadi noon police holliri tigui wonde hatti dendagal sukaɓe kala saaha rentoɓe boowal e kala saaha tawa ko joom motoji en ɓe mbaɗa ko wite escade e kala saaha eɓe diddodira motoji eɓe mbadda course uji walla tigui eɓe mbaɗa démonstration gaji kewɗi ɗum noon
non be kolliri dum koko dokima ha labi ndara leedi he ha tinte ndara bamako sabu kayin be kolliri ko ardi kala dum dona ene adda tigi ko wite trouble à l'ordre public kadim e dum wadda tigi wawi ganji yimbe walla warde hene yimbe ko dum sabi non wonde kay odo sa lam ngudje tipeje mawde ne feewi hatta de dedona gede ha joni ko leedi mali kedrena ko ni ko be leedi mali be hinde fama woni force armée malienne be kolliri tigi wonde be ndiwti nyanguta ko nyangu sebitibe yinnobe wadde e mabbe taw kadi ko to camp militaire nokko bitedo labbe zanga en tawe der cercle mo ansoko ko sebitibe nona jiabe e fedde état islamique di au sahel kanyimen tigi arnobe do motoji kewjun feewi e do otoji de hinde pikoba kanyimen tigi jinno yande mabbe fama nona wawi tigi wada wawi tigi dartade be riwtibe habe nyatiri bawo taw kadi ne wande ballal ko nin ko be leedi cheera de wonnon on nokko waddani kirul hakkul mabbe leedi niger ko nin ko be niger wawi arde e mbadi ramfora be kolliri tigi e odo saha joni be bari sebitibe hewbe bawi kadi heftande be motoji wondude kabirde kewde e kolliri non e odo saha la situation est sous contrôle woni tigi jam e deere fuddiima artutona ko nin ko be leedi mari non be hinde famam nana jokki tigi jilaw mena bele be bawa yitude be don sebitibe heddi be e wawde fittude dendangal jejeji mabbe khabruuji medena kedde afrika ma njabbo musilde men sehil mena alsana umar mbocha gorko mo sarandogo alsana umar mbocha assalamu en kelmitina ghalii abuu bah en kelmini dendangal hitti akobe ayawo tv kabru ne buri tentude ko gudubi don e domre afrique nyala ma hando pudde ko leedi kono gambi de bawi de kono france de ton ta ko nyawurdu towdu gam nyawde en wondu ne ya ya kono jamme sanga kay inde ale e japerde hani inde umme e japerde de tawno ko de besungu e gila ko tampina besungu ko holorla en me sanga kay de odo ya ya jamme ardi leedi di ɗum noon gila o yehi ɓesgungu ene namdi ñawore yo waɗe ko ɗum noon waɗi laamu ngu e oɗo saaha tawi wawi kono sosde nduɗo ñawordo gam ñaw deɓe zimbabwe leyɗele kono dendude mbima ɓittu hoorejo leydi mabɓe emerson magag waga ɗum noon caggal kay e ndewo kay hutori fodde kay hono munugol hani e yaɓɓude fodde neɗɗo toon to e nder leydi ndi jom suudu makko ne hani e ardiɓe woɓɓe ene jeeya e golɗo ɓittugol madagascar gollotoɓe e compagnie taw koye ko ndiyam hani e kuɓɓam koɓe tubaɓe noon dertiɗo copperejo kewɗe ɗum addi noon toon taw kadi ko kuppugol e ɗen ɗamɗon taw kadi ko ndiyam hani e ɗamɗon taw kadi ko kuɓɓam ene teska noon e afrique banggue taw kadi ko hirnage o hewɓe hen ene kutoro kay ɗin produit ji gam kay lernude kono ɓalli mumen en teska noon ɗiɗo produit ji ala ko addata so wona kay caɗele mawɗe no fewi to banggue cellal hani e ɓeɗon yeyoɓe kay batti kadi addude hen kadi kono yonno funti wiide kay pikkiraji ene guudi e kadi ɗin ɗiɓe pikkirtuma gam kay ɓeyɗuɗa kadi kono lerde no fewi ɗum noon addiniɓe toon caɗele mawɗe no fewi kam e cellal ngal hani wawde kay taw kadi ko bonnude kalisaji mabɓe e wawde kay funtede e ɓen yeyoɓe ɗiɗo produit e oɗo saaha noon kamɓe noon e wonɗe leyɗele ene kadi mbaɗi hono jeeyle mawɗe no fewi nde ɓen kadi hutortoɓe ɗiɗo produit nde ndetoro no fewi gam hisnude cellal ɓalli mabɓe nde tawno wonde rentade kay ɓuuri kay wawde kay wono safrade toon to konngo ɓe nde ɓe puɗɗima medde kay e gaz mabɓe naturel ɓe kuɗɗima hutorade ɗum e ballondiral taw ko oɗo projet taw ko nodirteɗo hono groupe pétrolier mo leydi hono e italie e oɗo saaha noon ɓe paali tan koye jentudi taw kadi ko ɓuɗɗi mawnude hani faggudu mabɓe ɓuura yarude kono dow Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo tongguɗen habaruji men e domre afrique taw kadi koye e dande musidɗo moon alsane oumar moytu gorko mo sandogo gam weltare a yaɓo tv gokay mi yeyandia keɗotomi ko jaymi heblo sukaɓe afrika nde tawno
humpede buri humpede humpede welani humpitede buri humpede ko non tigi yaya njay golle ma jodi pewi takusana yoni ha to galle cierno jibisi to kuuka dixième jitu kufa ko on takusana jula ha to base makko tawtedo to jere netteke ko tari dum kala khabruji men jolam jabeeri ko leydi yamen pulorde na to leydi yamen rabela ta ko rabela yimin nabe be hinde utisa be mbadi tigi be beddima mis e bato commercial goto e ndara mayo to golfo adena alarba hande jeegoma lewru marsa hitaadu jinnaaji didi e no gase nayya wadi non maybi dido tawi ko jiaabe e equipage bato o ko heewi non e batterga kadi kewdo boni hena Robela Utis nona ina njoki e kala saha kaye wadde gede badi ni e batoji taw ko dina batoji di be tumi kay ko jeyi batoji di wala tigi hutoro di don batoji ko leedele taw ko leedele wondube wala gembube Israel e ko wadata kay yo saha joni e ndara falnde Gaza ko to leedi Mexico paden sepoji gulli jaw njubbinama to Mexico holide mette mabbe kay namdad ni enquete jaajo wadate e be do chapande nay eti chapande nay yetati etidiam biftunobe majjina melo gila 2014 tawi kadi ko jangonobe der odo ecole ecole normale mo ayotizina sepoji di nona kambe wadobe seppo be nona be bawi tigi yettade ha to palais presidentiel woni to galle lamorgo be bawi felmade goto e damal deme presidentiel be bawi felmadum be tigi be bawi nadde ha inda galle ota kadi be pelmuri ngal dona damal ko camionnette goto dum be bawi mala ngalon damal ha bafal yani be bawi nadde yoga be en kayim seppobe nati tigi ha to galle lamor gonto palais presidentiel to koto dawlaaji dendudi america padena nikki hale ko kanyuma goto heddino e biriji ta ko republicain daftundiri am nodo kay e donald trump e sungoji ta ko di mbeta primaire yidde kay subade mandude gono candidat mabbe kambe landa republicain kanko non biter nikki ki halay o holri tigi wande o do saha joni o jojjini halabi kayya ngembe makko habiti ngembe makko halabi kay o hayti jeede be jokkude wadde daftudiral kay ko faati premiere o do saha joni Donald Trump kanyuma goto woni mbiri e landa mena republicain jogot daftudiral kay e Joe Biden ko to leedi siri padena sappo jeetati neddo tay ko buri hewde hen ko jaabodebe haysinno kay ne wadi ben combatant pro sipro lamugo hollirama tigi mbasi pittali mumen taw ko njango eta islamika wade mabbe alarba hande oto funnange siri fodde capande joy wobbe kadi majjinama hena melo woni porte dispari ko to deedi ukraine uditen kabruji men alarba hande jeegoma lewru mars yimbe joyo mbasi pittali men tay ko oto mabbe yabbi pittola bombo tufrode dow lawol tay woni bina yabbi tigi pittola bombo gol hinde mina to funnange leedi ukraine tay ko nokku non on zone woni koy juude don konin koobe be leedi risi ko ya minibus nana be jollo be pano tigi ko baamuli woni genale ko tono be bambu kambene be bambu kam otomabe yabbi pitola bombo be mbasi hena pitali mabbe musibe teddube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tongal non khabruji moné demgal pulaar e sawte ko musidde mon sel mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yidi ente bangenate bo sojo ko Saidou Abuu Bah so tay ko robino Afrika ko musidde men Alsan Umar Mbooja ketki malaki jam yo jamal la jogomi jogon